miilanaade lan e ɗum. Wallahi ko miila, mais mi nanii ko wiɗaa kon. Si Allah jaɓi mi accitay. Mi yecca, a acci ma sa accaali. Min woni fokkiti sa haalaali ko addu maa ko. Min woni mi yehi. Yo. Ma fokkiti ka ngesa. Ceerno Suleymana en le to. E wi mi yama e wallitooɓe. Jooni noon, mi yehi. Mi yehi few, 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 few. Yo. A naatay ka suudu nokka ñiiri ñaama. A nani? A welaaka? Kono waɗi ko yiɗaa min mi yiɗaa ɗum. Neɗɗo ko yiɗaa no ɓiññi tun. Woni moƴƴa. Hannde kadi mi alaa woppude jeego nden fof. Ɗi woni. Ene no mari système no welaani lan few. Ko honno yirɗaama? Nene haalaaji ko yooytani ko ɓe waɗata ko fii mi waɗnay sende mi waɗa hojjo. Parce que piiji gono to min mi waawata waɗugol ɗum. Ɓe faalaaka hollugo piiji ko mi watta ara min mi telata. Si mi faami, ko fedde nde o jonni nden jaaja ma, ko nden fedde o faalaa ma jonni an kadi. Ko ɗum woni an waalanaaki ma. Waalantaako lan. Naam, naam. Mi alaa woppude ɗum jalle kam. Naam. Ɓaaɗo ɗaɓɓo nokku ɗon ko naɓɓe on. Kono mi on taado de. O wii, min mi haalani on bila neeɓi, min ne o moowu fawle mon ɗin aro. Kono si mi inno on aru ka o weyla mo suusata nene mo. Min kadi alaa ko mi waawi. Ka. Non naɗo maire jetti ɗon on ɓe nanti on kadi. Ko no weyla o suusata. Ɗon mi yahata min na mi itta on ton. Forcé. Ka. So on ari o wii on ari, ka mon ari. Si baabi mon no wuurano, so on ari no min no yaltu yaw. So o maayi, miɗataake no yaltu yaw. So o wii no golle to ɓurani o. Ara bisimilla. Hiɗo sunnu, kama. Ɓenni dimo, wuloowo heew. O neeninaawo ma ko hewti moɗo ti. La wuli non tan na jarrabu e Ibuliisa hewti yo. Ɓay jarrabu e Ibuliisa mo hewti o, ko haaw haaw tun o inanirta mo e laawol ngol. Ella. Ella. Min ko ɓe ɗanɗo ko mi annda. Min ɗo hannde kadi mi alaa wonde. Ɓe weeɓitan ɗo ko mi annda. Min mi alaa yettude yo Allah jan. Eyo. Sinko ko ko jaajo jokki ɗon yaltugol e ɗo woy woy suba. Hino ko ɗum jomi wona yaay toon yontere fof mi mara. Allahu akbar. Ɓiɗɗo julɗo. Jooni noon ɓe wiide won ko mi jokku mo min kadi. Min mi watta ɗum de. Min ko min pullo ɓii pullo. On faami kanko kay. Pullo dimo kadi. Kanko kay ko ɓe yollu mo na wata ko sago makko mo kanko kay. Ɓe yollu mo na de sago makko mo. Min kay min jooni ɓe faalana yollugo. Kamɓe ko ɓe aya piiji maɓɓe. Min kam min pampa de, min wonde nande. Kolan. O yollugo ɗum. Karma ko yehi. Min mi anndaa ɗum. Kono on ɗon hakkille makko e na hakkille jaajan. Jaajan, ken na ɓe wondi ɗum fof ɗum. Fiyaɗa tagi men mbeɗa wondi ɓe seeɗa. So tawi ko karma ko yehi o yolni mo. Min mi holla mo na mi karmakoojo. Kono karmakoojo watta ko mi waɗay. Nani? Sootu ko toro Allah. Ɗum na yaadu lekki no. Ay ka Mamadou, ay, mi allima acci taƴitugol ɗo jinna ka. Aw. Min, mi yaata karamoko, kono. Min la ɓuri min, hey, hey. Ɗon, say ɗum ko karamoko yew yilɗinir haqqille makko ɗen. Abbo, en ƴettay mo ɗe baɗe. Aw, ɗon kadi ko, si tawi mi wawata wonde ɗo, ko woni ɓe arani, hende ɗaɓɓe nokku goo ko ɗaɓɓon, hay ko ɓe. Ta mi inni, ta ɗum maapine, naatu ka suudu. A fokkitaali ka? Mi alaa hokkitande. Voilà. So ari wiya hotta, yummiraawo no cakkiti, o yummiraawo. O mi anndaa sina peɗiɗo Ibuliisa ni ma jaatondirɗo Ibuliisa. O ko neeɓi ma ya, ko neeɓiɗa yumta ko, a tawa ko jaatigi Ibuliisa ni. Kono sina Allah sali, mi sendetaange Ibuliisa. Yummiraawo, hay o yani, ko hi o yanirta. Na affaire noy na o yaaka juulirde o juula. Ɗon alaa ni masiibo. Bon, ɗo, emi haalan ma. E ɗo, waɗi plan jan. Bon, min noon déjà mi fuɗɗike considéré. Plan no min ngari on ko yata. Parce que min ko hooti on je. Sa ndaari hannde malade, sa ndaari en mbiran mérita ko ko ɓe yimɓe. E kadi mawɓe, mawɓe tigi ɗi ɗum few là, c'est que il se sent, c'est comme si une personne qui se sentait lésée de ses droits. Mais au fond, j'ai vu que nous, si nous devons croiser les bras comme ça là, à un moment, je suis petit. Nous, si nous, on va se partager les idées, il y a un talent. Aɗa anndi, ɓe ko wonɓe yiwɓe ɗo, les filles là, ils méritent pas ça. Sort maɓɓe, moi, je vois ça de loin, quoi. On ɗo ko wonata ko mi nani mi jaɓi mi weeti. Komo ɗum faaleede mi nana jaɓaani. Si on miɗa mo wolanta lan fini, miɗo yeeso e ɓaawo. A faala ko wonta to toon, ko ɗo yimɓe ɓe ɓe kisa yaaro. Déjà, min ka programme mi yehino to. Ini koya joni joni min yewti. Ɗo kadi, si gayni ɗum, ɓay en faamondiri. Mi yehi tawi kadi. Une seconde fois, min faamondira, min ndaara qu'est-ce qu'il faut. Parce que cette fois-ci, na yen jooɗo waɗen ni. On va partir en mani militari. Ndaaren qu'est-ce qu'il faut, quoi. Parce que c'est pas facile. Ella, jooni ɗo en perdu de temps mum. Ma hin jooni waɗen nin ɗo. Parce que ko wona ko waɗede ka saare ɗo, ko min woni ko ndar. C'est vraiment insupportable. Non, c'est pitoyable. Voilà. Surtout avec des filles comme ça là, qui sont vraiment des filles qui sont musulmanes, issues d'une famille musulmane. Et kadi sa ndaari, c'est une façon de vendre leur dignité. A faami? No satti. Mais bon, jooni kon faala, nde duwa yaade ni, sen seedi ɗo, nde duwa yaade ɗo, yiwragol ɗo ma élève jo am, mo nawni. En même temps, prendre ce que mi explique na parent ɓe makko ɓe, ko woni feƴƴinde kon ka l'école, parce que o alaano yawde ka l'école. Donc, si ɗum noon feƴƴi, ici le soir, moi, je vais t'appeler, puis awa. Merci vraiment, nani. À la prochaine. Merci. Awa, awa, merci. On se reprend. Andinay la. Ok. Haali ko joɗɗinɗaa lan ɗo ko ni. Haale ka haala tan. Yaay. Wala janani ɗum so ko wa. Wol ke ene mi nani. Ani wala. Haale, haalu goy. Haalu, ni ni on mettala. Si a haalani ko joɗɗinaa lan, si mi pentike ma, yo mayri ko ɗa ko min. Den non mi haala ma ka. Tan ko mi jaay. Mi anda. Ko kon da wadde moƴƴa. Honno mi waɗi? Honno mi waɗi ko gooto waɗa he? Haalaaji mon min ko katte ɗon, mi ronki na. Na haalaaji an. Awa mi ronki goy. Haalo en. Ko min woni woola, a faami. Andi sa ko en, ko min tum marɗa ko baba gooto, ko an tum marɗa ko baba gooto. Oui, alors? Oui, ça va, mi noddii ma, mi ronki. Awa, awa, jooni a rewanee lan ɗo. Awa, problème alaa. O, an tigi ɗi anndi 2 heures on ko 1 million. Fii waalugol ngol. Ɗum waɗee ɗon 4 millions 500, parce que hiɗa anndi jemma on fof en golle. Quel problème alaa. Mi nani en sibori ɗo. Waaw. Honɗum waɗi? Ko ɗum ɗo non min ma haɗi. An hakkunde ma e Allah, hakkunde ma e Allah. A tawri ɗum neene men, ka tawri ɗum baaba mum. Hakkunde ma e Allah. Eni, ka woni waalade place an. Ko mi yahata mi waɗa toon ko fof, ka woni waalade place an. Hay fillaaki waaje ko lan na. Na non an waɗi, ko neene waɗi. Parce que ko kamɓe woni ƴettude ma ƴawne e hoore am. Ko kamɓe waɗi. Kono mi alaa haalde fus. Ko ɗum noon, noon, noon. On ɗum ni, min ni ko taw waajo lan ka. Na on goyo waɗi, ko neene waɗi. Parce que ko kamɓe woni ƴettude ma ƴawne e hoore am nden. Ina ƴakkalan, tu ina ƴakkalan. Neene. Na bobo. Ala yan waɗi on yalti. Haala ne o na men bore, na feƴƴirga, feƴƴirga. Yo, si mi faami. Ko ɗum waɗde haaji ma. Kono woni waɗde. Heɓa na wonani. Kono. Yo, si mi faami. Ala ko haalaali ɗo on. A faala wi ko. Ay, ay, jooni ɗo ñamminde mo, min ni mo. Mi haala on an mi royi. Yo ngaccu o jokkana men yaa min golle. Parce que iɗon anndi ni mi fuu so suttani ko vierge. Ni si ɓe ƴeewi on ɓe ɓe ko kanko jiɗani. Mi haala ni.